ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to beeli hela wuro naye guiloɗe nder galle ceerno abdourahmani ka ko on waktu yoni ha to koyli alpha kame mbayi hawa e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men kene tolno capanɗe nayyi ɓandu maayo ngo fuɗɗi wukkide jiilaw taw kadi koyon bato joolinoɗo taw ko ɓen ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawola toon to Mbour caggal hanki o hoorejo leydi ndi yeehi toon gam wasiyade kame duwaw o holliti maɓe ƴettu peeje mawɗe no fewi gam faddade ɓen ɗanninoɓe yimɓe taw koye ɗanndugal ngal rewani lawola hoorejo leydi ndi Sénégal hande o kikiɗe ɓiɓɓe leydi kala ne tijjimo sanga 20 heures mo jogui haalande fadde ɓesguji leydi ndi kala to leydi Mauritanie to tujinin ko jeere sumi toon hanki o kikiɗe cum musɗo no fewi kene tolno e 14 neɗɗo gañima hen ene hen gañiɓe gañande musɗe no fewi man ketto e nder kabruji men musidɗo men haali Abouba ha to leydi Mali kene tolno e 11 dawriyanke nangganoɓe gila lewru juin nana e nder kasoji ɗum ko caggal nde ɓe jano batu dawrugol taw koto gonnoɗo hoore jaggaɗo leydi ndi juge joguiɗo ɗiɗon ɗereji yamiri yeɓe ɗaccite e yamirore muɗuma to leydi Guinée Conakry ken tolno e 100 kilométre hakkude Conakry kame dinguirayi koko taƴodiri ɗum ko hanki toɓoli kewɗi jippiɗi toon finaɓe toon erima laamu ngu ballal ko ɓuuri yawde e yaccade kabruji men manawena to Burkina Faso Niger Côte d'Ivoire Gabon man jaa to Kenya Nigéria kame Guinée Bissau joolam jaɓeri jaadeten koye musidɗo meɗen Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. ceerno jibisi wettiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari bittowo yoga e ñabbuji cuuɗotoɗi e nder balli kala
ceerno jibisi ene tintina dendangal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari ha to hôpital Agnam o sa ɓenniɗon seeɗa sara ñiɓirde weefɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete hande o. ceerno jibisi wittiyanke yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis e morit gonɗo nder e jalto boowal kala debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala mum sa jokkodire ceerno jibisi ma a wi alhamdulillah. ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe biyeteɗe muuɗa hirda sa muuɗi hen tan a yitoto hoore maɗa omo jogui leɗɗe goɗɗe bittaɗe waddete koye gaweje won hen ma yaltinane 13 rafi won hen 19 won hen ma yaltinane ha 100 ñaw kala. ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa jokkodire makko arokimo inde nene maɗa ma o haalane inde ma e inde nene maɗa ma o haalane gueɗe ma kala ha cikka elle konon gonduno gan sanga jokkodira e numéro makko Wave walla Orange Money on numéro noon sa yiɗi jokkodirde mum ko 00 221 ko numéro leydi Sénégal 78 128 35 98 so tawi noon ko tonggode makko appel ene waɗi WhatsApp mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 ko tonggode leydi Mauritanie 47 22 80 84 minni ko ene tawe to Noksoɗa ceerno Alassane Sy laaɓaɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde on mbatta ko 00 222 32 62 04 99 base makko taweteɗe tokkay hayɗi ene jokki ha hande gollude sa jokkodiri e tonggode ceerno jibisi ma ɓen ko ɓuuri labde musidɓe tedduɓe taweteɓe to Agnam e diwanuji ɗin kala e aduno kala ceerno jibisi e dow moɗon. docteur Bayela Djibril Diallo dittowo leɗɗe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala. docteur Bayela Djibril Diallo bittuɗo leɗɗe e safaruji fina tawaji men rutti kadi witti yogay ñabbuji ha heeɓi kollaɓi wonande ɗeɗo henna leɗɗe ene cafra ɗiɗo henna ñabbuji kala. docteur Bayela Djibril Diallo jogii ko pharmacie ji mum jaaduɗi e jamanu ene tawe hen siroji leɗɗe e caabune e gueɗe goɗɗe kala sa jokkodire makko tan ma humpito hen ko ɓuri labde. docteur Bayela Djibril Diallo holliti ene safra yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno prostate ñaw kawniɗo tampinɗo hande windere nde kala omo safra kadi tension ngabbowo e jippotoɗo kala jabeta no worino kala omo safra ɗuma joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal kala debbo donkuɗo ɓesnude so tawi ko caɗele rafi omo itta ɗuma ha laaɓa ha daña ɓesgu e ballal jomiraɗo gorko ngakkaɗo diƴƴe ko wayno maniyu walla caɗele gorago kala mum de kanko docteur Bayel Djibril Diallo wo holliti omo jogui hen humpitoji labɗi ceera. docteur Bayela Djibril Diallo hande o holto tawete wo tawete koto Mauritanie Nouakchott lamurgo leydi Mauritanie sa ari ha to legal PK9 ko ɗon wo tawete woɗɗani station star sa ari ha ɗon ɗo ɓe mbiyata dernier poteau sa noddimo tan a heɓaɗe makko ko laaɓi kanko on docteur Bayel Djibril Diallo sa yiɗi hebde ɗum to Mauritanie to mbatta ko 48 76 36 81 walla jokkodira e Dieynaba Bayela mbatta ko 41 60 41 11 76 49 so tawi noon koto leydi Mali Bamako legal bitegal Sira Bougou ene tawi ɗon Aminata Sow on jokkodirta pharmacie makko jaaduɗo e jamanu ene tawi ɗon. so tawi ko tonggode wonande on Aminata Sow to leydi Mali mbatta ko 00 223 90 13 41 81 on noon on pharmacie tawete koto Bamako to wiyete Sira Bougou so tawi a ari ha to 9e arrondissement police o ɗo woni ɗo sa noddi tan ma o wiye mboɗomi musidɓe tedduɓe docteur Bayel Djibril Diallo e dow meɗen. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo e ɗiɗi silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba hoorejo leydi sénégal hono bassiro joomay diahar faye hanki o kirndol makko faade to kawlak gam jiwroyademo sérigne cheikh mahi ibrahima nias wo dañi rewde to mbour ɗon ɗo plage mo mbour ko ɗon tigui wo dari gam hoccudirde e ɓesguji mbour wanaɓe kala e sénégal kala yettindemo duwaw wonande ɓeɗo henna yooliɓe e ɗeɗo henna maaje ɗum ko guila ñande alen nde kene tolno temedde ɗiɗi ko fawi taw kadi ganduɗa ko wonnoɓe ɗeɗo henna laaɗe yiɗɓe yadiri men toon to espagne kan lana kay watindi ko yiwde ha ganduɗa oɗo saaha mo gonen kene tolno e capanɗe nayyi ɓandu woni ko fuɗɗi yiitede hen kono ande o jiilaw ene jokki e ɗeɗo henna maaje ɗo ganduɗa hande o wonande kay ɓerɗe beelani toon to mbour hewɓe hande o nana pawi juuɗe koye ɓe kay nana goya ɓe nana piɗɗi ha laaɓi haymo ɗamini noki elle ɓiyum yeehi a tinata tan ha wiye kay ɓandu ɓe yitama walla kay elle one hoore muɗum yeehino hen kanko hoorelino o holliti gouvernement makko ne daari darde tinde gam wallude sukkaɓeɓe ha mbawa dañde golle nde ɓe jotto e leydi mabɓe kamɓe kala maɓe ndendu junggo e fandu kala ko daña rende beele sukkaɓeɓe ene mbawa wonde jaam e kisala ko wona ɗum ko noon toon to mbour kanko mawle ndi o holliti maɓe darnu peeje mawɗe no fewi gam haɓade ɓen jomin laaɗe nawoɓɓe ɗe hen sukkaɓe ne kalkoyo kala nangaɗo hen wonata jaafateɗo hay seeɗa keddotoɗen noon ko toon to mbour wonande capitaine dogno noɗo kaɗon laana biyeteɗo cheikh sala o holliti kanko de ko desɗo rewɓe ɗiɗo kono kadi mo jogui sukaɓe sappo wonande ko mawni ko mo jiide yumay baba ko an kay nangue junggo makko wiyatano hoorema police caggal ngal ɗo baɗal waɗi kanko ne o holliti sukaɓe makko nayo ene gonno e kaɗon laana kanko on capitaine kan laana o wawi fabade hoore makko e fabade ɓeɗon sukkaɓe o holliti noon ko ɓuuri hen hewde woni hen yoɓɓe 50 ujunere woni hen 60 woni hen ko 100 ujunere o holliti noon woni hen kadi joɓata ko koreji ko ɓattiɓe kadi ko sehilaɓe ko ɓiɓɓe sehilaɓe makko woni hen kala ene taweteno e kaɗon laana o holliti noon mataw ko ngolɗo lawol hoddira Allah yani yo lana ka yiw kono wo nawi hewɓe to Espagne ha jetti dañi noon soko goto kay daɗɗo hen kollirɗo kañum e hoore mum koye lana he wonno kono koko faaba kono ɗo saaha hande kañum e hoore mum ɗamtidaki yaade so tawi kay yi laana gotka jaaho koko fiyato hen nde tawno ne jogui sehilaɓe e musidɓe yaaɓe laaɗe ha jettoyi toon e kala saaha ne poto ene neldaɓe ne mbiya gane waɗi haalis e golle o holliti noon ɗon ɗo mburɗoɓe goni ɗo ala kala ko woni ɗon haydara nde tawno hande sa wawanani hoore maɗa ala kala ko gonɗa haydara a tinetake galle moon a tinetake yeeso jinnaɓe maɗa ala kala tinowoma ɗum noon tinneteɗa tan kone joguiɗa hunde seeɗa walla ne mbawanɗa hoorema o holliti noon wonande kay ko yi mayɓe e nder jeese makko yimɓe ne joolo ne goya ne gulla ɗum bonnani ɓernde makko hay seeɗa gam ruttademo so tawi o yii laana gotka duttotoka kanko hoorejo leydi ndi hanki kikiɗo wattawama toon to Kaolack wuuro Madina Baye hakkude makko cheikh mahi ibrahima Niass sete timmuɗo délégation mawɗo no fewi ɓe mbaɗi yewtere kanko hoore ndi o holliti kanko ɓooyi yidde kay gilli makko foldemo faade Baye Niass gam oɗo saaha Baye Niass ko duɗal manggal ngal yimɓe kala poti janggude no fewi kono kadi oɗo henna kikiɗe mo gonɗen kanko hoore ndi omo tawe toon to Tiwawon mo ganduɗa Tiwawon hande beddaji mum kala koko laɓɓina no fewi gam jaɓɓade jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam jogoɗo latade altina paɗoɗo hen o kanko mawlidi mawo joɗoɗo Sirigne mawo joɗoɗo Sirigne Babacar Sy Mansour woni khalifa général mo Tijaniya délégation mawɗo mo Zawiya Cheikh Alhaji Malick Sy Tiwawon ma waw jaɓɓade mo kanko hoorejo leydi ndi Sénégal hoorejo leydi Sénégal ne tijja oɗo hen kikiɗe hande sanga 20 heures maw huccodira ɓesguji leydi ndi gam yaltinde konguɗi makko oɗo saaha noon hewɓe kay ene jappi noppi nde tawno constitution leydi ndi ne ɗaɓɓirimo walla ni ne rokkimo lawol wonande kay ñalawma hande o ko 12 so welama o derguita surtout sarɗiji leydi ndi ha laaɓa sarɗiyankoɓe natta latade oɗo saaha noon hewɓe kay ne ɗamini nattude wonde sarɗiyankoɓe toon to surtout sarɗiji nde leydi Sénégal beele ma o wat ɗum walla ala beele koye kuccam
ɗawa jogori huccide ɓesguji leydi ndi wo haala caɗele leydi ndi nde fuɗɗo bergidde nduɗo henno suudu walla ala teni kadi ñalawma janggo wonde date mo ƴettuno Ousmane Sonko ne foti tawede toon to suudu sarɗiyeji ngam wadde déclaration politique général muɗum beele ɗe gueɗe kala ma mbaw latade walla ala oɗo saaha teska hen ko tiifi taafa kewɗo no feewi gartaten koye dawriyankoɓe leydi Sénégal Ahmadou Ba gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi Sénégal yonnani ɗiɗo henno mayiɗeli guila to accident ji e ɗeɗo laaɗe halkotoɓe wo holliti wondini ko mettude laarde wondini ko yurminade ɗeɗo henno gueɗe wo duwanima ɓen ustoraɓe hen wo erima laamu ngu nde daroto hen ko nonne kadi Idrissa Seck dawriyanke erima oɗo henno gouvernement de daroto huccitayi ɗeɗo henno caɗele ko ɓuuri yawde yaccade ko nonne kadi ceerno Alassane Sall dawriyanke ko nonne kadi Bougane Gueye Dany ɓeɗo henno kala jaltini hen konngudi men moni kala holliti ko ɓuuri yawde yaccade ɗe henno gueɗe kala kuccitante ngam oɗo saaha ɗe gueɗe mbawa ñippede mbawa yaltude en ha laaɓa ha wiya ceera jahetena ko toon to cuuɗi meɗen dulumaji demɓe wonande fedde innirande Sar Abdoullahi Sarr ceerno Haali Abdoullahi Sy e gardegol wonande Aminata Guissé nden fedde kay nde ƴetti sete timmuɗo woni hen taccuɓe maaye giwi to waali jantan woni hen ɓe nokkuji goɗɗi kala ɓe tawodiri ɗon ɗo weedu bosoyaɓe ɗo ko ɗon kay ɓe dawi ñalawma heccanki o yaɓande to ndulmaji kono ɓe jahani juuɗe ɓole ɓe jaadi kay koye teddugal manggal so sodde leece e fabion ngaji e darabuji e madaruji e cabune kala ngam yidde kay wallitoyde sukaɓe almuɓe janggoɓe ɓe battindi yaade ko toon to galle ceerno Alpha Djibril Kane ma en ketto hen taw koye micro musidɗo meɗen laayi ana fedde wiyetende yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e Kalidou Sy juɓɓini ballal manggal faade e jangguinoɓe Qur'ana e almuɓe ɓe ndendini kalis kewɗo e comci jonɗi e gueɗe dendagal ko neɗɗo sohlata pour waɗande ɗum almuɓe wonɓe Qur'ana ina janga deftere Allah nde e julde korke he ɓe mbaɗino ɗum to wiyete wendu bosoya ngol ɗo lawol kadi ɓe garti ɗo e ndulumaji demɓe pour wadde hono koɓe mbatno ko ɓe mbaɗi ɗum noon e ngol lawol koye duɗol ceerno Alpha Djibrilu Kane ɗo e ndulumaji toto hen amnata haɗiɗo fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e Kalidou Sy o artana en holno gueɗe ɗe jaari e oɗo ko amnata me Guissé debbo men bosiyaɓe amin mboɗo jogui fedde nde min mbiyete ko yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e ceerno men Kalidou Sy min ndendini noon e kalis e nder amen min ndendina somin ndendini kalis o min ummini min ko sababude almuɓe ewa e julde men korka he min ndendini kalis min coodi comci jonɗi min dokki sukaɓe almuɓe ɗo weedu bosiyaɓe ɗo ngolɗo lawol kadi min ndendini kalis goɗɗo min coodi leece min coodi fabion ngaji min coodi cabune madar omo ordre sawet ewa min jeehi wuuro men wiyetengo ndulumaji demɓe to ceerno men galle ceerno men ceerno Alpha Djibrilu Kane e min jeehi ɗon salmindemo e juurademo e nawande almuɓe ɓe e fandare amen hen noon ko cellal almuɓe e laaɓal almuɓe e kisal muyenna ko ɗum tan woni fandare amen hen kadi min kaaɗani ɗon tan so Allah jaaɓi mamin jokku koyɗe amen ɗe maɗeno min ha woɗɗa so Allah jaaɓi amin ñaagui hen duwaw ceerno men ceerno Alpha Djibrilu Kane noon heeɗimama ɓe holliti weltare mum no feewi e koɓe mbaɗi ɗo ko kadi ina hirjina ɓe ɗum ɗo ko hunde moƴƴere toppitade janggoɓe Qur'ana ɗum koko Allah yamiri ɗum noon ina hirjina ɓe ina hirjina yimɓe foof yo mbattu wadde ko wayni saabu gollal ngal ɓe golligal ko gollal mawgal to Allah noon taade ko noon so tawi ɓe coynima ɓural ene ara e amen ñaagi Allah yo Allah fof mo yalla fof mo ɓural kamngol ɓurgal e makko fof yo Allah rokku on ɓural ɓurgal e mon e makko fof kanko Ablaye o e kanko oɗo kanko Abalaye o e kanko oɗo Al Hussein dendagal juuɓe fof e dendagal juulɓe fof ɓuure maɓɓe kala ko ɓuure e maɓɓe ɓuure juuɓe fof ko ɓuure e julɓe fof yo Allah hokku en ɗum laawol noon laawol jam laawol noon ko laawol jam yo Allah naw on e jam yo Allah naw on e jam e kisal e kisal jahon e kisal jahon e kisal toɗon toon e kisal
hitande fof nde garɗen ya taw eɗen mbiyede hikka de ɓuuri rowane Allah ɓeydira noon kadi arsugo o yo Allah ɓeydu arsugo o waɗa barke ko jibina eko fagga eko dilla eko deeƴa yo Allah waɗa hen barke o ga kam raqibu o kala nde neɗɗo yawni waɗi ko moƴƴi kala nde neɗɗo waɗi ko moƴƴi fof ɗon e ɗon o windata ndekene Allah ene yiɗi en de o jingide o jingani en o wiide jingande noon ko duudotoɗo yo Allah wallu yo Allah wallu yo Allah wallu yo Allah tabitin fedde nde yalla yinde no yiɗodiri koye makko Allah yiɗiri en no fedde nde yiɗiri e yiɗiri hoore mum ne noɓe jiɗiri moƴƴirde ni neɓe jiɗiri moƴƴirde ni ko Allah ɓuri jogade ko moƴƴi ko Allah ɓuri jogade ko moƴƴi yo moƴƴalɓe ko ɓuri yo moƴƴalɓe ko ɓuri ɗum ceerno Alfuseynu Kanne addi weltare mum e hollidde hono ɓeeɗo inniraɓe fedde hono Sar Abdoulaye Sarr e Kalidou Sy ko yimɓe moƴƴuɓe daraniɓe leñol tigui rigui so innirama fedde wande ndi ina haani wonde o holliti kadi hirjinde yimɓeɓe e ko faate hono ɗum ɗo korangal meɗen ɗo ko fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e ceerno Khalidou mo ganduɗa ko siyata eɗen jetta Allah noon ko yimɓeɓe ganduɗa so inde mumen kalama rendo ngo ene andi wirahuli ɓen sababude darde mabɓe ko faari e hirjinde yimɓeɓe e l'islam kono kadi wadde jewre ko faari e tarikhaji annabaɓe haɗani ɗon aɓe jokki jamma e ñalawma erade yimɓeɓe nde ɓattara hakkillaji e wallidde ɓe ganduɗa ko ɓen goni gandanɗa hoorema soldereɓe l'islam so wiyama soldereɓe l'islam noon eɗen gandi hakkillaji foof ma gartu e baydaji janggoɓe alqouranil karim ene wayno ndeɗo fedde caggal ko waɗi foof e ko adi jaggande ɗum ko ɗum waɗi ndeɗo fedde hebla e gardagol sohna Aminata Guissé ɓe mbawi yaccade e rendinde jawɗele mabɓe moni foof ko Allah wawni ɗum taga kone taw woni sababu o kadi ne ko notade ɓe ngoɗo e rango ko ne wayno ko ɓen gonno sababu garangal mumen ɗo hande e ndulmaji yettinde ganduɗa ko tawi ko ndendinno ene coodi berdeteji ha e fabioŋaji e wondude e jabune e madar nde wonnoon kala mo yettani sababu yettata Allah nde woni sababu notade ɓe e ndeɗo fedde walla fewjude ɓe ndeɗo fedde ko Sar Abdoulaye Sarr e ceerno Khalid ko ɗum waɗi noon ɓe mbingol ɗo lawol ko ɗo yonta Allah addiɓe noon ɓe jettima e jaam nde ceernajo o bismiɓe kamɓe e sefe mabɓe dusnoɓe ɓe ɗo e ndulmaji jonde nde waɗa e tawtorede baydaji machallah ñalawma o noon yooɗi feewi wuro ngo weltima ceerno o weltima sernaɓe foof beltima almuɓeɓe kadi beltima no feewi Abdoulaye Zakaria an weltareɓe ɓe fulɓe ɗo e ndulumaji Zakaria Abdoulaye Zakaria an jungama fowɗama golle man jooɗi peewi toon to ndulmaji ha to wendu bosiyaɓe fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr kami ceerno Khali Abdoulaye Sy mbaɗi gollal paydingal yo jomiraɗo yoɓɓe moƴƴere ko ceernajo duwi ko kala en mbi allahumma amina ya rabbi région Sédhiou oɗo saaha kay ko toɓoli kewɗi kay woni ko jippi e nder ndeɗo henna hittande nguɗo ndungu kay ɓe keedani hen caggal holliti ɗum noon ko directeur régional ko fate gueɗe développement rural o wo holliti kanko on mbiyeteɗo Kasmira Adriana Sambo wo holliti hitande hikka nde ma wiyele région de Sédhiou ɓuuri hebde ko ndiyam toɓo no feewi aɓe ɗamini kay gawri makkari guerte eɗen gueɗe kala kono kulhuli tan ɗiɓe jogui oɗo saaha guerte mabɓe ɗe ko ñawde ñawdi ɗum ko gilɗi aɓe ɗamini noon walande produit ji aɓe ɗaɓɓiri kadi laamu ngu nde wattata haaqillaji men walande on diwan hikka kay ko diwan belɗo yillade no fewi ñalawma janggo communauté mouriden ko yiɗɓe seppude ɗum ko caggal juulal juma to jumama salihul jinan taweteɗo toon to Touba
ngon seppo non yewiti koye habtade konguɗi ɗi yaltinno ɗuma professeur Cheikh Oumar Diagne jennol faade khalifaɓe diineji ɗi leydi Sénégal ko wayno Serigne Touba ko nonne kadi ko wayno Alhaji Malick Sy mo Tivaouane ɓe kolliti ɓe ɗaccirta noon tan ɗum uddi kumpital men ɗemgal pular e nder gennidi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie leegal tojunina tonne kadi ko cum musɗo waɗi toon e sara jeere tokosere nden jeere noon on cum jeeyi sababu ko gaz bonbon setti sappo e nayyi neɗɗo mbawi gañade hen waɗi hen noon gañiɓe gañanɗe musde no feewi musidɗo men haali Abouba jaam hiire maɗa. jam hiire maɗa ceernam Sar Abdoulaye Sarr jam hiire moon hettiyankoɓe radio Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ko adi habaruji men e nder leydi Mauritanie ko mawni men jinnaɗo men hono ceerno Mansour Babayel Sy e cuddiɗo mum Fatimata Daha Sy tawateɓe ɗo e nder leydi Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie eɓe jetta eɓe jarna dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala arnoɓe tawtorede hirande tawi ko dewgal ɓinguel mabɓe dewila bannogel hirande nde waɗano ko ñande jamma 10 lewru septembre gonɗen ɗo to PK 11 Nouakchott ɗum hawruno noon koye ƴiwonde hawruno tigui koye ƴiwonde kono haɗani e dendagal bandiraɓe hoddiɓe sehilaɓe kala tawateɓe nder jokli leydi nder jokli Nouakchott kala haɗani ɗumen ƴiwonde haɗani ɗumen gari notitade e oɗon cérémonie ko noon kadi bandiraɓe ɓe hen ummimato lekseyba gorgol ɓe hen ummimato Dabiya ɓe hen ha to korosma Diamniadio woodi kadi ummoriɓe tona to Fondu ha to Nouadhibou e dendagal bandiraɓe kala mbawi arde notitade e oɗon cérémonie ha to Nouadhibou kala o holliri hen weltare makko mawde no fewi eɓe jetta noon eɓe jarna eɓe duwono dendagal ɓen woppuɓe haajuji men kadi toɓoji ɗi kaɗani ɗumen arde tawtorede tigui feccude mabɓe oɗon beelamma ko noon kadi eɓe jetta eɓe jarna almuɓe dariɓe kayi juɓɓini jammo ha weeli e caggal kayi ne mbaɗi jamma mawlude gam dusde oɗon cérémonie ha joni habaruji men nder leydi Mauritanie Sar Abdoulaye Sarr to leegal biyetegal tujinina ñande jamma alarba hanki 1 ko cuumu kulɓinigo o waɗi toon tawi waɗi koto jeere wiyetede jeere Mohamed El Hassana tawatede to leegal biyetegal Bouhdida taw Bouhdida noon tawe nder mo qata mo tujinina e nder wilayade Nouakchott banggue rewo ko jeere noon ko jeere huccinde tigui e lawol bitego route de l'espoir woni goudron ummotoɗo Nouakchott faade toon to Fouta tawi tan koto buten miita koye oɗon goudron yaltirde Nouakchott ko den hen jeere ɗe hucciti ko nden jeere noon sumi tawi ko cuumu kulɓinigo no feewi waɗani noon hay goto wasani hen fittade mum kono teskama yimɓe hewɓe fodde 14 neɗɗo mbawi tigui sumde hen barmuɓe hen e nder ɓen tawe hen tampum no feewi kamɓe barmuɓe kala noon ɓe nawama to hôpital Sumbe tawateɓe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministre de l'économie des finances mo leydi Mauritanie o biyeteɗo Sidi Ahmed Wulbou o holliri alarba hanki o e nder conférence makko mo yuɓɓinno wonde kay so tawi o tugnima e recensement woni limore taw ko limore ɓesgu e limore koɗɗaɗe leydi Mauritanie recensement général de population et de l'habitat baɗanoɗo hitande rawane woni 2023 o holliri e gan saga limore nde population Mauritanie ne yaratno tigui e million ngaji 4 ene fawi temedde jeenayyi e nogas jeeɗiɗi ujunere ene fawi temedde 5 e capantati ɗiɗi woni 4.927.530 innama aate tawi noon e nder limore hen tawe hen hobɓe so tawi noon ko duuɓi sappo cakkiti ko adi ɗum woni ko adi duuɓi sappo ko adi 2023 o holliri population leydi Mauritanie yaranno tigui koye million ngaji 3 ne fawi temedde 5 e capantati jeeɗiɗi ujunere temedde 3 e capanɗe jeegom e jeetati innama aate ministre noon holliri wonde ko sukaɓe kay yaroɓe ko moins de 20 ans woni yaroɓe kay duuɓi nogas fayi less ɓe kolliri ko ɓen ɓuuri hewde e nder ɓesgu leydi Mauritanie saabu ɓen ko 53 e nder temedere kala hen capanɗe 5 e tato ko ɓen woni 53% o wi kadi recensement o holliri wonde ko rewɓe ɓuuri hewde e nder leydi Mauritanie saabu kay e nder temedere kala hen capanɗe 5 e
goo ko rewɓe woni 51% recensement noon kadi holliri wonde population ustima no feewi e nder yoga e guure toko so woni tigi wiyete zone rural e oɗo saaha ɓe ɓuuri tawete tigi koye guure mawɗe ko wayno lamorgo ngo e guure mawɗe tawateɗe nder leydi hen siftinde on noon recensement général de population et de l'habitat ko kala duuɓi sappo waɗete ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder toɓoji cakkitiɗi e nder leydi Mauritanie tinama barmuɓe hewɓe e matériel kewɗo kadi boni hen e nder bulletin taw ko catala halfinaɓe ko fate rewidade toɓoji ko bonni e nder leydi he ɓe kolliri tigui wonde yimɓe tato barmi hen galleji kewɗi kadi galleji kewɗi kadi ɗi hen naati ndiyam ɗi hen jani to legal biyetegal tujenina to legal biyetegal tujenina ko noon kadi bulletin holliri e nder yoga e région ngaji ko wayno tigui to Trarza to Guidimaga ha to Hoddala Garbi kala tinama toɓoji ɗi monni toon ko heewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mayi woni Mauritanie Airlines International ko compagnie laaɗi diwoje leydi Mauritanie compagnie noon ene tawe caɗele mawɗe no feewi saabu kay yoga e laaɗe mabɓe nana kuma e less caleje woni kulier o sola saaha tigui oɗo saaha kala compagnie o heewi tigui luude laaɗe diwoje hay boyga mabɓe boyga société o jogui yaltude ɗuma e leydi ndi ko caɗele mawɗe no feewi ko jogui kulhuli yaltude leydi ndi ko nder leydi he tan ka waɗata yangatta e ko huuli kay soko yalti leydi ndi wonde kay koko jogaka humede saabu kay boyga mabɓe kadi taw ko boyga max nana tigui huma e yamirore anaka saabu kay hollide wonde lanaka ɓurtini yangatta ko foti wadde woni tigui nombre de vol autorisé ke ɓurtini ɗum kadi panuji makka ene heewi e kala saaha ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni kanka lanaka e kana mi boyga noon e oɗo saaha kala mbiɗen ɓe keewi ko luude laaɗe diwoje tawi ko compagnie goɗɗi wadde yangatta tawi ko faadu e kilineɓe mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi Thiés ceernam Sabla Sar ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal pulaar e sowtol musidɗo moon sehil moon Haali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo Haali Abouba golle ma jooɗi peewi gorko mo lugsay ba gorgola kumpital nder leydi Mauritanie rewi lawola ɗum ɗo henna uddi kumpital men e nder leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali wonande catal tambingal yurnitade gueɗe caktateɗe e nder gendi leydi ko wayno tileji radioji e kono ndihen kala jowi jayde T25 mondo ɗum noon jeeyi sababu ko ɓen caggal nde jaltini taw koye reportage journal mumen jaltunoɗo 26 août nogas e jeegom lewru août mayduɗo hennan ɗo taw koye nder journal ngal ɓe jaltinno ko fate leydi Mali noon tumiɓe koɓe pondani ngal kumpital ene gasa balaɓe mabɓe wonɓe guurani seeɗa e nder ngal ɗon kumpital wona ngol tan woni goo wonande jayde T25 mondone coupé to banggue e nder leydi Mali ɗum noon ɓe taƴama lebbi tati image mabɓe feeñata e nder leydi Mali kala justice tribunal mo Bamako yamiri yo accite 12 dawriyanke nanganoɓe ɓe nangano ko 20 juin woni nogas lewru juin e nder ndeɗo henna hittande ɗon ɗo ɓe jano batu taw kadi koto galle gonnoɗo hoore jaggaɗo leydi Mali ɗum noon batu ngu fatuno koye gueɗe dawrugol ko toon noon ɓe mbiya kirib ɓe nanggaɓe beddoya to kaso kono ɗo saaha noon ala kala ko procureur o haali hen ne gasa on ɗe yamiro ene gasa on heddo e nden ɗaɓɓade ɓe mbawa yaltude walla ala ɓe mbawa heddade ko woni hen kala haɗo hen taw ɓe cuwa taw fuɗɗade yiide cereɗi jaltugol e nder ɗiɗo hen kasoji to leydi Mali ne ɓeyda jokkodiral hakkude mum e leydi Russie ɗum ko jonde gardiɗo CNT woni suudu sarɗiyeji ndu leydi Mali taw kadi ganduɗa ko on colonel Malick Diaw kame Igor Gormiko on woni ambassadeur mo leydi Russie tawete to Bamako ɓe mbawi joɗodade gam yewtidde jokkodiral cuuɗi sarɗiyankoji kono ne kadi jokkodiral to banggue ndema énergie e commercial e gueɗe ɗen kala ɓeydude kadi nden ka e kisal ngal jokkodiral to banggue sembe nden ka e kisal leydi leydi ndi hakkude leydi Mali kame leydi Russie keddoɗen koye leydi Mali Bamako Algérie nana tan ɓeydo yolbude yattirde caggal ɗum ko caggal nde koninkoɓe leydi Mali tolniri doronaji Gulɗi Diaw faade ɗon tati jawatina waɗɗani keerol Algérie no fewi ɗum ko caggal nde Algérie joofi peɗeli wonande kay wonande armée leydi Mali yooɓi tan ko pittali jamburu en laamu leydi Mali noon holliti ha wulliti to loni wonande kay Algérie kala sa
ko yaɓɓata luwa faade leydi Mali ko ene heewi ɗum noon addi hannde o deeƴodiral e dentodiral hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala koninkoɓe ɗiɗo mintareɓe taw kadi ko biftanoɓe gila tan e lewru mai juin gilde noon gonno koye juuɗe ɓen taw kadi ganduɗa ko dadiɓe ko jamma hecciyankoɓe gartira taw kadi ganduɗa ko toon to camp gendarmerie mo mbiyata numéro 1 woni Kasimu Koyta on noon colonel Kasimu Koyta kam wonno chef tambinoɗo ko fate gueɗe secret cuuɗidi état o tumaɗo jamfa taw kadi tumi ɗum ko laamu nguɗo hen ene wondi kadi ancien chef adjoint woni Abdoulaye Balo onne kadi kamɓe kala nawono oɗo saaha noon avocat ji mabɓe kolliti no ɓe gartirnide yoɗani fewani mbayten kono leptaɓe lepte musɗe ni munnede e ndiyam masede kuura beele haala ko mbaɗi ko oɗo saaha no ɓe gartirama toon to kan kono ala kala ko feewi e gonangal mabɓe haydara oɗo henna suko gorko woro ki teddungal ɓiɓe mallinaɓe kala bawɗo yaade e oɗo henna ngal teddungal ngal waɗi ma wiye ko mallinaɓe kala mbaɗi ngal teddungal inde makko ko Issa Sangare ko taximana taxi o waɗata ɗum ko caggal délégation fettiyankoɓe balɓe Malawi nde garno toon to Bamako e yontere yawtunde hen goto yejjiti e nder taxi makko iPad goto ne wondi kadi e $3000 ma wonoya 1 million ma wonoyi million e temedere capanɗe nayyi ujunere taw koy ko préji français fa kañumum o nawti ha ɗon ɗo jippinno ɓen wo yiili hawo yiiti wo totti ɓen iPad mumen e haaliss o wonani teddungal ɓiɓɓe malinaɓe kala ngal ɗo hen teddungal ko teddungal jonnetegal no feewi nde tawno ɓen kala mbawi yaade ma wi malinaɓe ko moƴƴuɓe ngam kanko jeeyi sababu moƴƴude hayso tawi woni won gujjo somino hen oɗo saaha o daktini o fewniti kala mum to sikka so oɗo hen réseaude hande teska toon ko kewgol kanje no feewi kilo ene wona buuɗi ɗiɗi ne wona buuɗi joyya taw ko kilo kanŋe ɗon ɗo Sénégal yahata ha temedde nayyi taw ko kilo kono ɗo sa teskama kay so tawi ndungu ngu yeehi ha woɗɗoyi yettima ɗo hen kanje mbamaɗe kala banggueji ɗum noon suppu kanjaji barmaji nan tan toggi Abdoullah Bokum en nana tan ndirbilo wonande suppu kanje ene dimbina baahe ha toon to Sikasso ane gallema kala ɗum ɗo hen uddi kompital men ɗemgal Pulaar toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Bissau to Guinée Bissau Oumar Sissoko Mbal hanki o batu jagorde hanki o holliti kanko de woƴƴamtata dawal ɗimmal lefol laamu oɗo henna manda gotan yonimo mo ganduɗa mo manda mo joƴƴina 2020 21 22 23 24 2025 wo holliti wo nokki ummorde makko ɗum noon on conseil iwi koye joom suudu makko ñaguimo yo tinno waccele fol laamu ha laaɓa o holliti gon conseil wo jaaɓi ko joom suudu makko haali ko o heddima e manda goto kono oɗo henna manda kayya omo ɗamini so tawi gasi hitande faade nde wo ƴamtata lefol laamu kono kadi kala goɗɗo dillowo e laamu ngu ƴamtata kala goɗɗo kadi mo juuɗe mum moddi taw kadi ganduɗa koye gueɗe ɗe jooɗani e nder leydi ndi jeeytake ƴamowo lefol laamu o yiiɗi lomtomo ko neɗɗo mo juuɗe mum laaɓi ceer taw kadi ganduɗa ala kala ko teskira ko fati banggue gueɗe bonije e nder leydi ndi hay seeɗa kunala to Guinée Conakry général Mamadi Doumbouya hanki o jaɓɓama jaɓɓugal manggal no feewi ɗum ko toon to Conakry caggal nde o iwi ɗon ɗo leydi Guinée fayi to Chine gila goo nduɗo hen lewru ha fayma sappo e goho hanki o kono kadi ko ɓuuri hewde ngal jaɓɓugal ko ɓeydude ndenka e kisal ɗon ɗo wonno manditare gargol makko e lefol laamu joyi nduɗo hen lewru to Guinée Conakry hakkude muɗuma e hakkude mum e Dinguirayi ko ene tolno e kilométre uji temedde joyyi kono ɗo saaha kay teska toon hanki ko toɓoli kewɗi jippiɗi toon ha fusi ɗiɗo hen booli ya gara heɓotako 80 kilométre kala no worno yahata koko daɓɓiti ha laaɓi ɗum ko hakkude nokku maɓe mbiyata hakkude ko mbiyata biskirima hakkude mum e Dinguirayi yahata ko finaɓe to Dinguirayi kamɓe biskimina kala kolliti ɗo guuri ko caɗele mawɗe no feewi paaɗen ko toon to Burkina Faso hakkude Ghana délégation mawɗo no feewi giwɗo to Ghana yeehi toon to Burkina Faso to Ouagadougou ene ɗowi noon on délégation jagorɗo gueɗe jagorɗo nden kay kisal walla mbiyen jagorɗo nden ka e kisal
mo leydi Ghana on délégation on o joɗodima e nando makko mo leydi Burkina Faso ɓe mbawi yewtittoɓe jaaƴe no feewi ngam ɓeydude jokkodiral hakkude ACARA mo leydi Ghana kame Ouagadougou mo leydi Burkina Faso o holliti fandare makko noon ko joɗodade CEDEAO Union africaine loni beele kadi tekkendi e wallidde kaptogol joguitiɓe armeji taweteɓe nder leydi Burkina Faso caggal fiyande wulde jaw wanon ton to Barcelogo ha waɗi ken tolno e temedde ɗiɗo neɗɗo keddi e nder ndeɗon fiyande to leydi Côte d'Ivoire janggo o ko yaadu mawndu fiɓi wadde ɗum catal tambingal kaɓotongal ko fati banggue guura ceerka no feewi e nder leydi ndi ɓe kolliti noon ardingal catal ko Armando o holliti janggo ɓe ceppat hay goto wawa hadde ɓe seppude gam teskade kala ko memɗa e nder leydi ndi seeri a ficcat jungo ɓe erima laamu ngu nde daroto e ustugol piriji ala ko gasi haydara to leydi Gabo hoorejo leydi ndi général Brice Oligui Nguema noddi jonde ɓen sarɗiyankoɓe suudu mawndu kame suudu to ko suudu kala ɓen sarɗiyankoɓe fuɗɗiɓe hande lulde mumen taw koye ɗaɓɓade waylude code ko fate banggue constitution leydi ndi ɗum noon wonande kay wonande constitution leydi ndi ɗum ko wonande ɓen sarɗiyankoɓe suudu sarɗeji koɓe capanɗe jeenayo e jeetato so tawi noon ko sénat suudu to ko suudu ndu koɓe capanɗe jeeɗiɗo kamɓe kala luloto ɗum noon fuɗɗoto ko sappo e ɗiɗi hande ha nogasi ɗiɗi nduɗo hen lewru gam yurnitade code kesso bawɗo yadude e constitution tumorgal kesala leydi ndi to Kenya hanki o laaɗe mabɓe diwoje diwani to banggue weeyo jeeyi sababu noon ko hofti juuɗe ɓen golotoɓe ehla en mo Kenya jeeyi sababu noon ko société hoɓɓe garɗo sifodiraɗo e laamu leydi Nairobi ɓe kolliti ɓe jaɓani ɗum so wona ɗen gueɗe cammine so wona ɗum kay ko fate banggue golle kala koɓe ɗaccoɓe to Nigéria état mo Borno ko woni koye lumbude ndiyam ɗum ko caggal toɓoli kewɗi jippiɗi to nord Nigéria wuroyetego Maiduguri heewi yimɓe dak ujunnaje dogɓe galleji mumen e guese mumen daabeji kewɗe kalki hen yimɓe kene tolno capantato neɗɗo caami hen pittali men keddi hen galleji kewɗi woni ko jirbi hen ko kenjani e leydi guese kewɗe nanni ndiyama ɗum noon teskede Maiduguri wonanno ko kewɗe ndiyam kono ɗo saaha teskama kewgol ndiyam jeeyi sababu diƴƴi kewɗe jippi ha yimɓe hewɓe kalki hen joolam jaɓeri jabboɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj to leydi France. Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabru men joolama jaɓere ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono français toon de ene wayno hoto kabaru hono pavel hono durow jaggano toon guila ko fatti e télégramme ko wiide wonde messagerie mo waɗanno toon e tumeddemo wona gueɗe ɗe waɗano hen ko pewani no feewi e wayno noon e ñawoɓe leydi hono français noon pawe makko ono junggo pavel noon hono durow kanko de caggal kay nde tuuma e ɗeɗo gueɗe kabtonide wonde kay mo waɗa ko e nder plateforme makko o ko gueɗe ko fattude kay won e ɓen waɗoɓe sukaɓe tawde ko tokosɓe gueɗe ɗe pewani hani e ɗin konnguɗi foof ko addata kadi terroriste ngal wonde seɓɓetiɓe ɗum foof wonanani kadi leydi ndi tawata kono bellamma e ñawore tawde ko suudu ñawurdu mabɓe wi noon Allah saago utiti dame gam kay kono kafeje makko mbawa hono ƴewede no fewi ɗo ko États-Unis d'Amérique Donald Trump wawi wiide ñande alarbaare sappo e goho lewru surtout ujunaje ɗe nogas e nayyi kanko de o wi wonde ko caggal kay ko addi aɓe mbaɗa oɗo daba hakkude makko e Kamala Harris e oɗo daba ko ɓe taw kay ko oɗo chaine juɓɓintunoɗo kay hakkude mabɓe kamɓe ɗo foof ɓe mbaɗi noon waylo ɓe mbaɗi truqué e ɗum ɗon amo tumeɓe noon hande toon États-Unis d'Amérique e nder ko heddi e wuteji mabɓe ko lebbi ɗiɗi ɗum noon kamɓe ɗiɗi taw ko candidat ji ɗi démocrate e républicaine woni Kamala Harris ko candidate ko fatti kono les démocrates wonde Donald Trump ko candidat ko fatti des républicain ɓe mbawi waddude kay kuccudurde haaldude wadde kay duko gaɓule eɓe mbawi noon yañade hen no fewi wonno ko ñande sappo lewru surtout ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi ɗum noon ɓe mbawi kay wawde kay haalande go foof waɗi haalande mum ko fatti kono programme mum e kuccam mum e faati e nder ko leydi ndi kala ɗum noon Kamala noon Harris wawi kay hono memdemo no fewi hani addinimo wona e cekadele e taw noon koye konnguɗi mum en siska noon e oɗo débat ene fada noon goto foof wawa addude ken taw kadi ko commentaire uji mum taw kadi kono yiiri kadi oɗo débat kono haqqilla
haqillaji ɗi mbi wonde kam ko fuɗɗi ko ene wayno kay ko Kamala Harris wonko ɗo jogue makko won en toɓɓe ko wawi wonde foof kadi o wawi ñagademo kanko Kamala Harris o ñaguima Donald Trump nde ɓe mbattara taw kadi ko ɓe mbatta laaɓani wona lawol hono ɗiɗoɓɓol ɗo ko Nicaragua ɗum nodde ko waɗi toon kañumen loi mum wawde wiide wonde ɓen waɗoɓe nder réseau sociaux ji he ene mbaɗa tan wona ɗini konngudi wonɗini haalaluji ɗum noon ha wawa hulɓinde wonɓe ɓen ɗum noon jakkalguinde mabɓe wawi kay bayyinde e wodde ñande alarbare sappo e goho lewru surtout ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi taw kadi ko loi bawɗo kay wiide wonde kala neɗɗo jeeyaɗo ene wawa kadi wadde wonɗin bindi wonɗi ene kalande e réseau sociaux ji ene hulɓina taw kadi ko jibinande hono leydi ndi ma waw kay wawde hen rewiɗede so tawi koye nder leydi ndi woni wanni ko caggal leydi ndi woni ma gueɗe makko ndewine ko faɗɗi foof amo jogui duuɓi 5 e nder dumburdu o yiyata nangue kadi o fawe wonɗen koppareje ɗum noon ni ko wonande gonɗo ɗon e nder leydi ndi ni hani e caggal kono leydi ndi ɗum ɗon ene toɗɗi ɗum wonande koɓe mbaɗata e nder réseau sociaux ji ko Jordanie islamiyankoɓe ɓe de kamɓe gaari yesso caggal kay nde mbanno wuteji mabɓe toon taw ko ɗum toon to jakka guendi mabɓe toon ɗum noon jencudi woni yaltinama guila alarbare sappo e goho lewru siltu ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi taw ko commission électorale mbawi bayni ɗum wi FAI woni front d'action islamique wawi hono étude hen 31 e nder taw kadi ko siège uji 33 sa ɗaɓloɗa sa gasi ha laaɓi ko ɗum de lownoɗen e wowru e joolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Assane Oumar Mbocci gorko mo Sandogo gam weltare Hayaɓo TV. Alhassane Oumar Mbocci golle man jooɗi peewi joolam jaɓeri rewi lawol min nawtuma ha toon to Sarandogo wonande to leydi Mauritanie ko musidɗo men Haali Abouba Malouk Sayba gorgola correspondant men to ndulmaji taw koye sawtowol musidɗo men Abdoulaye Zakariane ha toon to cuɓlel lawa to yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mo ndulmaji demɓe kono ni kadi to karallagal to ko musidɗo moon Saydou Abouba Malouk Sayba gorgola musidɓe terim ɗo henno wonno komin gaddano mon kikiɗe hande o ɗum noon kelki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.